هنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. صدق الله العظيم. إنني آية جديرة بجلبة آية قدها سورة والقول سورة والقول مودب من أوي سورة الجن مكية مكة والجبد ونلال الله صلى الله عليه وسلم وآياتها آية جماع قلبو 28 آية جينو غاس إجوية دي سورة والمرمرة جتلنا تفسير ما والكدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي بيا بأن النبي وحيا مدو أم الله جبني وحي دو أم المعنى كويت معنى من قل يا محمد بأن النبي محمد لأمتك أمات ورما أوحى الله إلي الله وحي دو أم على لسان جبريل دو دمجل جبريل ودنمي آية القرآن أنه استمع نفر من الجن كوني في يبرق جناج كريتك جنجر دام عدد منهم لمقل سيدهر مكبه بكريتك إلى قراءته الجنجر دام جنجر من القرآن والسورة التي سورة والقل كان صلى الله عليه وسلم يقرأها قل بتوي النبي يرد جنجر يندن عندما استمعوا إليه وقت بكريتيمو سورة اقرأ باسم ربك الذي خلق سورة والقول بتوي ورد جنجر كان النبي عليه الصلاة والسلام ولم يرسل الله إليهم رسولا منهم الله نلا هاندر جناج يبر جناج دو نلا هاندر مكبه جتنان دو عمره دو مكبه كمبه الله نلاي بل الرسول بل الرسل بل أتشو الرسل نلا بجميعا فمودم الله ودب من الإنس قلبي بآدم إن بن ويتن نلا بالله من بني آدم بيبان نبي آدم بن دين كدل بناني جنجر دندو فقالوا بنبي إنا سمعنا قرآنا عجبا منني جنگل كاي فيول والنبي محمد جنگتا أي قالوا لقومهم دبكوشي هاي كم بيبر جناجي go مغانو بلتارو دنيا رفونو أغاري پروتير مكان نبي جرن أورو جنگا القرآن هانو كورتين بطن نخلا هادو أغاري بتايمو بمبي ndare en kedito tawn be kediti be nani jangirde ndedo be lorteri yimbe mabbe kuuci gure mabbe kadi qalu be biata ben man ligawmi yimbe mabbe lamma raja'u ilayhim de be lorti ha yimbe mabbe inna sami'na qur'anan ajaban sami'na kalaman maqru'an ajaban min nani jangol goldo kayefol jamu fi fasahatihi her gona kumagal jangde ndedo wa balangati balanga mudum hewtago ha wori de haadi ka fu wala ko yetti qur'anu man do kongol de kongoli modi be tafsiru aya ka inna sami'na qur'anan ajaban wa qila kongol gongol bo wi ajaban ha do fi mawa'idhi wato qur'anu man de arwazu marande haydi de jamu kongol tatabul bo wi wa qila fi barakatihi her albarki ko woni ha qur'anu man do kaye fi masin ndani yebre ginnaje de be kuuci ni e biata yimbe mabbe Allah tin do wer aya godka wa yusarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina ndani Allah wi wakkati min charfuno ginnaji yebre ginnaji tawi harma an annabi jaro janga be kediti be bi be tawi annabi janga be bi en kedito be kediti de jangol gol timmi be kuuci ha gure mabbe do ngazo yimbe mabbe be bi min nani kadi har jangol kayefiwol amma kanju wadi min nuddini yewre mabbe nuddini yewre bolti do kefara ko mudum
ɓeeɗo lattiɓe julɓe ɓe ƴewni yimɓe maɓɓe kadi ƴetta kamɓe tokko diine silama ngam wala nelaɗo Allah neli ha maɓɓe kamɓe yeɓre ginnaji nelaɓe fof banno mbino en jottoɗo seyid ɓiɓɓe annabi adama alayhi salatu wassalam ɗon Allah waɗi nelaɓe nden kadi kamɓe bo ɓe koƴi ɓeɗon gaɗa dawa ɓeɗon ƴewno yimɓe maɓɓe ha lawol Allah kadi janngol ngol ɓe cifingol kadi her aya garan ka aya ɗiɗaɓa ka ɓe mbi yahdi ila rushdi manama janngol ngol ɗo ngol ɗon fo waɗa goɗɗo ha kanda ayi ilal haqqi ha gonga wa sawabi e fandare wa marifatillahi ɓe andugo Allah kañum sawi ha janngol ngol ɗo ɓe mbi ngam man kadi fa amanna bihi min nuɗɗini janngol ngol ko waddi ay saddaqna bihi min gonɗini janngol ngol annahu ayi jangde nde ɗo min indillahi diga Allah nde wari ni kamɓe yeɓre ginnaji ɓe mbi caka maɓɓe ɓe matinta yimɓe maɓɓe daga ɗum kadi ɓe efti mbi walan nushrika bi rabbina ahada min metata hawtango Allah ceniɗo hunde ko nde ko fiwol ko ngole min metta hawtango Allah ceniɗo min halqihi ɓe tagefoji mako goto gomo min kawtanta Allah ceniɗo wooda wala nattakhida min jogidittako maahu hawtade Allah ceniɗo ilahan deweteɗo akhara goɗɗo feere abadan amanatil jinnu modibbo men o ginnaji nuɗɗini bi sama'il qur'ani be nangu qur'anu nde marratan wahida kamɓe ka nde ɓe nani janngol man marara warno ɓe nuɗɗini wa adraku ɓe kewtake be hakkiloji maɓɓe bi uqulihim be hakkiloji maɓɓe annahu kalamullahi ɗum man ɓe faamu maɓɓe nguɗo famni ɓe janngol ngol kam ɗum bolle Allah ceniɗo fakat walam yantafi kuffaru qurayshin amma heferɓe makka quraysin koɓe ɓe nafitoraki ɓe janngol ngol annabi jangata dow maɓɓe la siyama sakkoma o ru'asauhum lattiɓe mawɓe maɓɓe lamlamɓe maɓɓe ɓe nafitoraki bi sama'ihi ɓe nangu qur'anu man marraji ɗuɗɗe ɗe annabi jangi dow maɓɓe yeɓre ginnaji kam nan gonon kam marrare woore noon nuɗɗini amma kamɓe annabi no nder maɓɓe daña har maɓɓe ɗon o nela amma bo kamɓe ɓe nafitoraki oɗo jangade bo miraran dow maɓɓe ma kawni rasuli hawtade e lettago nelaɗo on bo minhum mo nder maɓɓe non Allah ceniɗo ɓangiɗo wi ha suratul jumuati dani huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubinin ni Allah ceniɗo ɓangiɗo ha suratul jumuati dani nden kamɓe ɗo kam nan go marrare woore noon nafitore ɓe qur'anu nde jaɓi nden nuɗɗini Allah ceniɗo anditin bolle jawmirawo amma kamɓe ndaɓe ɓeɗon gonde ɓe annabi on janggande dow maɓɓe kala wakkati fof kamɓe ɓe nafitoraki ɓe maare ndani o ila siyama ruwasauhum bi sama'ihi marratin ɓeɗon nanande kamɓe kam marraje feere feereje ma kawni rasuli hawtade lattago nelaɗo on bo minhum mo nder maɓɓe yatlu hoɗo janga qur'anude alayhim dow maɓɓe bilisanihim be ɗemgal arabinkowol bo Allah wi bilisanin arabiyin mubinin ndani nden modibbo men o wi la jarama manaman haqqan gonɗi sarahumullahu Allah ceniɗo nattini ɓe adalla masra'in o halki ɓe kalkol kallugol do'ol kallugol o doƴƴi ɓe wa gatalahum o wari ɓe akbaha maktalin ko ɓuuri ñiddugo hande barol ndani modibbo men o wi wa fil ayati wodir aya men jangeten ka anna a'zama ma fi da'wati muhammadin sallallahu alayhi wa sallama tawhidullahi ta'ala o wi ɓurɗum wommugo ha ewnandu annabijo ewni ummatore nder lawol Allah ɗo kanjum wiyete lawol tawhidi yimɓe goɗitini Allah ceniɗo wodade weteɗo ko lutimo kanjum wiyete go mawɗum har ewnandu annabijo wa khalqu shirki wa ahlihi nden o ɗoppita yimɓe keferaku kawtanal Allah bo ɓe yimɓe mum fof o ɗoppita ɓe ɗum man ɗum wiyete mawɗum har ewnandu annabijo men sallallahu alayhi wa sallam dani nden o wi ha aya tataɓa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada ni Allah ceniɗo ɓangiɗo o wi wa annahu kanko jawmirawo ta'ala ɓangiɗo kanko o jaddu rabbina mana man azamatuhu irtafa azamatuhu mangu mako wommi kanko annabijo ɓagake wa jalaluhu ɓe teddugal mako ɗo konngol waqila jadduhu qudratuhu wi'ama jadduhu ha aya ɗo qudratuhu ɗum bo bawɗe mako nufa ha aya kaɗo ɗum bo nder konnguli modiɓɓe kadi mattakhadha Allah o jogitaki sahibatan koreji wala waladan wala ɓiɗɗo kanko man o ɓagake ko accini kala ko leɓantamo fuu ko hefarɓe lenciritta her maako
ay ta'ala jalalu rabbina mangu jawmirawo amin ɓagake wa azamatu e teddungal muɗum an yattakhida o jogito sahibatan koreji ay zawjatan koreji ay debbo teteɗo aw waladan walla bo ɓiɗɗo ɗum allah ceniɗo senake e majum kama yaqulu kuffaru bana hefero ɓe mbiyata alladhina yansibuna ila llahi sahibata wal walada ndani heferɓe lencitan ɓe ha allah ceniɗo ɓe mbiya o woodi koreji o woodi ɓiɗɗo ndani allah senake her majum wa annahu kana yaqulu safihuna ala llahi shatata bolle ginnaji goɗon bolwa har ɗo wa annahu ko woni fi kana yaqulu safihuna ɓe mbi hande lattiɓe juha en amin heferɓe nder amin ɓenen no mbiyana dow allah ceniɗo pewje yunkirul jinnu ginnaji ɗin ɓe hoore mum ɗon jankira qawla mushrikihim konngol heferɓe maɓɓe ɓe kam lattiɓe julɓe ɓe kamɓe ɓen jankirta konngudi heferɓe wa sufahaihim e juha en maɓɓe alkadiba fewanoɓe alallahi dow allah ceniɗo min dawa her aajo a sahibata allah woodi koreji walwalada e ɓiɗɗo o wi yeɓre ginnaji julɓe ɓeɗo ɗon jankira haala kaɗo wa gayri dalika e tana bolwarum ɗum wa shatatu alallahi sharatan ɗo o wiya sharatu ko wiyete kanjum algulu fantingo fil kufrier keferako wal buudu goɗɗitaki anil gasdi accina num faye lattiɗo laaɓɗo mo dina wa mujawazatul haddi e ɓeetago ƴatto keerol muɗum aya jowaɓa o wiwa anna dhananna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban minin kam min ɗon no gikkayo woda har ɓiɓɓe adama ɓe ginnaji ni pewana allah ceniɗo iri fewre nde kam min ɗon no jaɓani ɓe koɓe mbiyanno min artuno yeeso min nana janngol ha annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam ay inna hasibna minin ɓe min ɗon gikka anna al insa ɓiɓɓe adama en wal jinna e ginnaji fou kanuɓe lattake no la yakdibuna ɓe pewata koɓe mbiyanno min alallahi dow allah indama galu wakkati ɓe mbiyanno min bi anna lahu sharikan allah woodi kawtiɗirawo wa sahibatan allah woodi koreji wa waladan allah woodi ɓiɗɗo ɗum man ɗo min ɗon no jaɓa ɗum fasaddaqnahum min ɗon gonɗina ɓe fi dalika her bolle ɗe ɗo walam yahtur bi balina anna ahadan yatajarrau ala alkadibi ala llahi ɗum meeɗa yaala dow ɓerɗa min numa ngoni goto goni waɗan susɗanni ha fewana allah ceniɗo o wiya allah woodi sifaji ɗiɗo margo koreji ɓe ɓiɗɗo ko nandi e muɗum kama sana du'atul ishraki billahi bana hande ɓen ewnotoɓe lawol hawtango allah ceniɗo wa sadanatul alihati zaifati non ɓen hande aɗot aynoɓe labbi latiɗi zaifa hunde nde wala asli ɗum mbiyata zaifa manaman labbi ɗi wala asli allah duganaki ɓi adama rewa lawru hatta samina alqur'ana ɗo kam ni min gonno ha min nani janngol ngol ha anelaɗo allah o fa alimna min anditi butlana qawlihim ase konngudi ɓe mbiyanno min go kam ɗum bonniɗi mere ɗum pewe wa butlana ma kunna nazunnuhu ɓe wonnako komin lattino min ɗon gikka dow muɗum nazunnuhu bi min ɗon gikkana ɓe mina sidqi min tammano ɓe goodi gongaku ase jaka ɗum waggani min ɗum fewre mere ɓawo min nani janngol nelaɗo allah alayhi salatu wassalamu aya jeegowaɓa wa annahu kana rijalum min al insi yauduna bi rijalin min al jinni fazaduhum rahagan ni allah tinɗo ɓaŋiɗo aya kaabo wa annahu ko woni kana lattake rijalum worɓe min al insi ɓe ɓiɓɓe adama en yauduna ɓeɗon moltoro bi rijalin worɓe min al jinni her ginnaji ɓe ndaara ginnaji woodi bawɗe goɗɗe kadi ɓe moltoro ɗum her caniji maɓɓe ndamodi bo ko wiyer majum kana al arabu arab en lattake no ida nasala arrajulu to gorko waɗan jahangal jippake nokkure biwadin waadiwol nokkure ko nde qala o wiya a'udhu bi sayyidi hadha alwadi min sharri sufahai qawmihi ni goɗɗo man wiyata mi moltorake ɓe jammu jagorɗo waadiwol ngol ɗo mangol ginnaji majum min sharri sufahai qawmihi ibde sharri juhayn yimɓe muɗum manam ginnaji pamari ta torra ɗum kadi o moltorto ɓe mangol ginnaji nokku o moltori ɓe ko luuti allah ceniɗo nden paya biito o waala fi jiwarihi dow keetinaki muɗum kadi wala ko hultorta wakkatiyel ngel ɗo hatta yusbiha ha wetamo kadi bo mo wata jahangal maako ni heferɓe arab en gonno fa zaduhum rahagan giɗitol ngol ɗo kangol ngol ɓesda ginnaji yo ƴaggare ndara kañum bo kay woodi ko jotti ha ɓiɓɓe adama en gari doggitiri ɗum moltorake ɗum ayi zada rijalul jinni zada rijal al jinni min ta'awudhin bihim
min rijalil insi rahagan ɓesda hande mawɓe ginnaji man hande moltorago doggitirgoɓe ko ɓiɓɓe adama en doggitiriɓe ɗo ɗum ɓesda ɓe ƴaggare bana kamɓe bo woodi koɓe jotti har hande tasarrufu ha hande kawnuɗo ayi ɗum ɓesda ɓe safahan manaman juha ko ton yanen e ƴaggare ayi minal jinni ibde ginnaji anfusihim ko e maji kanji ɗin hande ɓesdoto ƴaggare nde ɗo alal insi ɓe ƴaggoro dow ɓiɓɓe adama en almustajirina yiɗitoriɓe bihim be maɓɓe ɓen ɓe ɓesda ƴaggare e dow muɗum en aw malla bo zaduhum bala'an wa dafan wa khawfan ɓe ɓesda ɓe hande masiboji wa dafan e tampere wa khawfan e kulol wa annahum kamɓe ɓe zannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahadan kamɓe man ɓeɗen gikka banno gikkoton Allah wa umminta woda dargal ñande dargal woda ummugal ay almana ko wiyete mana bolle ɗe fo o wi wa anna al insa ɓiɓɓe adama en zannu ɗon no gikka kama zanantum banno gikkoton onon ɓiɓɓe ginnaji ayyuhal jinnu onon ginnaji annahu ko woni fi la ba'tha wala jazaa woda ummugal sakkoma ɓi adama warje her kuuɗe muɗum ko huwata ni ɓe gonno Allah tinɗo ɓaŋiɗo en aya garanka wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba aya kan jangeten kadi garin yeeso aya jeetataɓa nam wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا إن تدع بآية جرى جلبه الآية جويتة بجمرة وبنيدو وي وأنا لمسنا السماء دوفو دو بول جنة جلين كبول وطا وأنا نمنا لمسنا السماء من نفك أسمن أي طلبنا من دبتي خبرها هب وخبروجها أسمن تن كما جرت به عادتنا الآداء مني دوغيرنو كسالينو تو ها يسو النبي نيلي كان فوني من غونو من تموتر من دلا أسمن أرانا غادو كدن غبي دنيا رونغا من ننا ko malaika en gaddata habaruji diga asaman ji joyɗiɗi ha jotto dammugal asaman lattinga kedduga ɓe duniyaru ɗum ɗo wiyete al'ada min fa wajadnaha min jotta kam min jeeyi ban min jahanno min tawi asaman muliyat harasan nga hebbinama soji en aynoɓe wiyete malaika en minal malaikati ɓe malaika en yahrusunaha ɓeɗen ayna asaman man an istiraqi sam'i jotta kam tananɗe gujje ha asaman majum ban komin bonugo hande ka ɗum waɗaki e ko waɗi sababu man iblis o neli yeɓre ginnaji gurto dara nde ɓe nani jangol ngol ɗo ngol waɗi jotta kam asaman haɗama yahego her muɗum bako e mbonu man hande ɗum waɗaki o wi ɓe jaa ɓe dara duña pat ha toyi woodi sababuyel feƴƴi haɗi ɓe yettago ha asaman ɓe nana hande habaruji ban ko wowano ɓe ummi ɓe dilli jihaji pat ɓeeɗo man yeɓre nde doggi wargal lesdi makka tawi annabijo ɗo janga qur'anu to nde ɓe nani kamɓe ɓe gaɗi geɓe ɗiɗi reeta maɓɓe nuɗɗini jangol ngol ɗo reeta maɓɓe ɓe fu ceefere bannane nde ɓe korani iblisu habar o wi ase kanjum waɗi sababu kaɗaɗen yaago ha dow asaman nane kam wooda ko jippino ha dow annabijo alayhi salatu wassalam nden kam ɓeɗen no jangaɗa haajeji maɓɓe ɓe nana bolle diga asaman ɓe gara dokka buude en ha lesdi
ɓen man pewjeji ɗuuɗɗi har kalimawol gotol ndimtina bakin capanɗe jeenayi mbuudo yimɓe ni wonno jotta kam ase sababu ko waɗi kam nden kam jangol ngol ɗo kango kunda meɗen ɓe yaago ɗo asaman heɓa habaruji kanjum man o wolwanta ha aya kaɗo ndani wa anna lamasna samaa min ɗaɓɓiti her asaman talabna habaraha min ɗaɓɓiti habaruji kama jarat bihi adatuna ban al'ada min doggirno wa wajadnaha min tawi asaman hande kam muliyat hebbinama harasan aynoɓe min al malaikati ibde malaika en yahrusuna ha ɓeɗo ayna asaman ga an istiraqi sam'i accine nanego hande wujjugo nande ban ko wowano ɓeɗo haras man shadidan satuɓe gawiyen satuɓe accu noon bo wa shuhuban de sugummeje yiite bo hiya narul kawakibi kanjum yiite ho etege har koode kama tagaddama bayanuhu banno jangunoɗen won garam man en mbino ɗum fi tafsir qablihi her tafsir kongol Allah teniɗo wa ja'alnaha rujuman lishayatini min gaɗi koode dajniɗɗe sheydanuji pirnuɗe sheydanuji ha min surati tabaraka ha surat tabaraka alladhi biyadihi lmulku ton aya man ho ano ndani aya joyena yaɓa wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lissam'i ni ginnaji man mbiyata min latta keno ko salino min ɗon jooɗo ha asaman man ha nokkuje narruɗe habaruji to garoy diga asaman jeeɗiɗaɓa liyasma'u ngam ɓe nana min al malaikati de malaika en akhbara samai habaru garanɗo diga to asaman fayulɓunaha ɓe cakkina ko ɓe nani man ɗo ilal kahanati ha buudi en wonɓe ha duniya soba en maɓɓe ɓeɓe koye dinaji muɗumen fa harasaha allahu allah reeni asaman kadi subhanahu cenneki maako inda basati rasuli wakkati nela annabijo maako nde o neli ɗum nden ma o reeni asaman sallllahu alayhi wa sallama o reeni ɗum bishuhubil muhrigati ɓe hande cuɗummeje yiite guloje ginnaji majum ndani ginnaji man ɓe hoɗo mbiyata faman yastami il ana yajid lahu shihaban rasadan hande kam ko moye nder ginnaji to wi ƴeŋi ha yaha ha nokkure nde ɗo ha heɗito hande habaruji ɗo heɓan ɗum hande shihaban rasadan sugum mere ñukkanide ɗum ɗon to yettakeñi sugum mere man wona dow maako hande waramo ay ursida lahu li yurma bihi ñukkanade mo gam hande nde fiɗamo o ndani liman'ihi min as-samai ngam katkimo tata o yetto o heɓa o nana habaruji garani diga asaman ndani aya sappo waɓa o wi wa anna la nadri dinnaji man bolle muɗum ha jotta Allah ñembanta en wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan her kadol ngol kam min anda asharrun urida biman fil ardi ɗum sharri Allah muyani wonɓe ha lesdi taɓe keɓa habaruji asaman na ay bi sababi hadihi lhirasati lissamai be sababu aynol catugol ngol ɗo her asaman ji warti malaika en aynata ɗum ɗo ɗume Allah muyi be majum o muyani wonɓe har lesdi kam hayruna am arada bihim rashadan kadi Allah muyani ɓe sharruna walla o muyani ɓe hayru kanjum man ginnaji ɗo bolwata ay hayran hayruna qala ibnu zeydi wi nder modiɓɓe o wi qala iblisu wi la nadri en anda arada allahu bi hada alman'i ko Allah muyi ɓe kaɗol ngol ɗo an yunzila ala ahli l ardi adab ko Allah yiɗi kam tema rasulan walla an bojo yimɓe wonɓe ha lesdi ndani kanjum wiyete wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan aya sappo e go'o waɓa nden kamɓe men ɓeɗon bolwa ha jottani wa anna minna salihuna ɓe mbi nder maɓɓe ɗon woodi lattiɓe mumini en ayi qala badul jinni li badin yoga maɓɓe ɗo wiya yoga ɓeɗon bola caka maɓɓe lamma da'aw ashabahum de ɓe ewni yimɓe maɓɓe ila l imani bi muhammadin ɓe nuɗɗina annabijo muhammadu ɓawo ɓe nani jangol ngol sallllahu alayhi wa sallama ɓe mbi kunna qabla istimai l qur'ani min lattake no yeeso minen qur'anu hen annabijo ɗo minna al mawsufuna woodi nder amin siforteɓe bi salahi mboɗenga wa minna duna dhalika woodi woɓɓe bolatake julɓe nder caka amin man ay gawmum gayru dhalika tana bolwa ɗum ɓe cifortake be salahu kamɓe qila kongol wi arada ko nufi bi salihina ha aya ɗo almuminina manaman nder amin julɓe ɗon ndani wa biman hum duna dhalika bo ɓen lattiɓe ga en bolwa ɗum bo aya ɗo ɗum bo alkafirina ko nufoɗo ɓe muɗum heferɓe kunna taraiqa qidadan o wi min lattake jama'aje feere feereje
جماعات متفرقة جماعات لور فير فير لا يوجد من كوتاي وأصنافا نون مختلفة لور ده وأهواء جداد سنو متباينة داينو ترد داني لو ويت من قلنا يا كرماجو وقال سعيد الإمام سعيد بوي كانوا مسلمين ويهودا ونصارى ومجوسا داني بنقول جيب ناي فير فيرج بلتكن المقل جول بدون وقبض يهودين وقبض نصرانين كوبه وقبض مجوسين كوبه كم بجناج من نون بنقول يا كرمان داني دن آية سبوي دي لبا الله چند بني دوي در كو دو بول جناج من وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا ببي من دون جاكي كني من دون أندي من دون أن لن نعجز الله من أندي من درتا على شديد في الأرض هرلس جدوه ولن نعجزه هربا من دجري بوبات من درتا الله أي وأننا من علمنا من دون أندي أن لن نفوته من فاطر تاكو جومراو إن أراد بنا أمرا تودي فيه ونقول الله مير أمين من دتامو ولن نعجزه هربا من دجبو من دتا جومراو أي الهاربين منه الحاليا من دغان بهرماكو من درمو من درتامو ثم من بدن جاكي كيدum kambe ginnaji man wa anna lamma sami'na al-huda aya sappoe tataba ko yiminan be wakkati min nani kanda yaanuna ko benu foto be kanda do qur'an de be nani ha annabijo be bi amanna bihi don min nuddini jangol gollo saddaqna min gondini annahu jangol gol min indillahi diga Allah gol wari walam nukadzib bihi min pewnayngol kama kadzabat bihi kafaratul insi banno hande fewniri jangol gollo heferbe be bibbe adamaen faman yu'min bi rabbih ko moy nuddi jawmirawo mudum fala yakhafu hulata bakhsan ustanego wala rahagan wala tonyego ndani al bakhsu o ko wete bakhsu hado an nuksan ustanego har fiwol mum war rahagu bu ko wete kanyum al udwan konnago wattun yanu e jaggare betago do goddo Allah wir aya sappoena ya bakan katam temil jangugo na minna min al-qadis faman aslama fa ulaika taharraw rashadan do jangete mbaden yeso naam wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun faman aslama fa ulaika taharraw rashada وأما القاصدون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا انتدى بآيات درى بجلبه آيات جنغار دومير جونترو وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون ومن أسلم فأولئك تحروا رشدا آية سبقوا نيابا الله تندو بنجيلو وأنا nder ginnaji man ko bolwata idon gewtana hoore maaji wa anna minnal muslimuna nder amin julɓe wa minnal qasituna nder amin woodi lattiɓe na julɓe ay al jairuna
toñoɓe alzalimuna toñiɓe koye muɗum ɓe keferaku alladina haadu ɓen ɗehiɓe ɗehake an ɗariqil haqqi ɓe acciri ɗatal goonga ɓe wiyete gasiɗuna man faman aslama oy ko moye latti julɗo ɗo wani allah fa ulaika taharraw rashadan ɓeɗo kamɓe nufake kanda ay gasadu ɗariqal haqqi ɓe ɗaɓɓiti ɗatal goonga wal khayri e khayru wajtahadu ɓe tiiɗi fil bahthi her wiɗitago anhu ɗaɓɓita khayru man hatta wuffiqu lahu ha allah foodi ɓe heɓgo lawol khayru man ɓe cilminas dina islama wa amma al gasituna aya 15 ay lattiɓe heferɓe go jairuna toñoɓe go fa kanu kamɓe lattake hataban li jahannama kamɓe ɓe kuɓɓirɗum yiite jahannama allati waquduha annasu wal hijara alayha malaikatun giladun shidadun la yasuna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna ay waqudan ɓe lattake ɓe kuɓɓirɗum linnari yiite tugadu bihimge huɓɓire ɓe maɓɓe kama tugadu bi kafaratil insi banno huɓɓirte hande heferɓe ɓiɓɓe adama en nasinta yiite kamɓe ginnaji man bo lattiɓe heferɓe man ɓe kuɓɓire yiite jahannama e majum allah wi de ñemban konngol ɓeɗo julɓe lattiɓe her ginnaji ɓe aya 16 wa an law istaqamu wonɗoɓe ɓoocakeno ala tariqati ɓe tokkake laawol ngol wahyu ay mana ko wiyete mana man wa uhiya ilayya wahyama her am annabijo alayhi salatu wassalam wiyata anna sha'na ko wiyete shani fiwol allah istagamal jinnu wondo ginnaji man ɓoocakeno awil insu walla ɓiɓɓe adama en ɓoocakeno aw kilahuma walla bo leƴƴi ɗiɗi fuu ɗi ɓoocakeno ala tariqatil islami dow ɗetal ngal silama ngal ɗo la asgaynahum wallahi da min jarninoɓe ma an gadagan ndiyam kiritotoɗam min dokkaɓe hayruji ngam han ndiyam ɗum fi fuu woni kala ngendam fuu han ndiyam man woni ndani allah wi wa jaalna min alma'i culla shay'in hayyin min gadi ha ndiyam ɗo kala hunde yeere pat hatto wurtoto bana aksi man ha yiite bo wala hunde hayru wurtoto ha muɗum ndani ay ma an kathiran min dokkaɓe ndiyam ɗuɗɗam min tomna ndiyam dow maɓɓe wala ataynahum wallahi da min dokkinoɓe hayran kathiran wasi'an hayru ɗuɗɗo peeciɗo ni to ɓe ɓoocinoɓe tokkake lawol kamɓe geɓe ɗe feere feereje ɗe walla bo ɓe fuu ɓe kawtuɓe nuɗɗinino ndani min garanunoɓe ɗum man bo ɗum jarrabu ye allah wi aya 17 linaftinahum fihi ngam min jarri boroɓe komin dokki ɓe ɗo e kuwan lawol allah ko umri ɓe her majum na ay linahtabirahum ngam min jarri boɓe fa na'lama min anda kayfa shukruhum no yettore maɓɓe yetti ngam allah wi ko mum yettimo o ɓesdanan ɗum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid wallahi to on gettimin min ɓesdana on toon kufranake moƴƴamin bo yangadamin catuga dow moɗon ndani fa na'lama min anda kayfa shukruhum yake ni yettore maɓɓe ala tilkan ni'ami do ɗeya toon moƴƴede min dokki dow maɓɓe min dokki ɓe wa man yurid an zicri rabbi ko moye ɗoyli accini an innore jawmirawo wiyete qur'anu ko moye ɗoyli deftere nde ɗo yasluku adaban sa'adan allah nasina mo yangada catuka ay wa man yurid ko moye ɗoyli anil qur'ani accini qur'anure nde o huutiray ko allah wi her maare o ɗoylide wa o jaɓa e nde aw anil maw'izati walla bo wasuji gardi ha qur'anu man o ɗoyli ɗum yudkhilhu adaban shaqqan sa'ban allah nasina mo yangada catuka catka latti ka maran ka sadin mahamuɗum ni allah ten ɗoɓani ɗo wi ɓawa noon o wi wa anna al masajida lillahi aya 17 wa anna al masajida lillahi ande nokkuje juuluɗe ɗe ko fuuɗe allah teni ɗo ayi wa uhiya ilayya ko allah wahi dow am nder ko wahi dow am andon anna al masajida juulurɗe mukhtasatun billahi ɗum cuuɗi allah teni ɗo manaman ɗo hertoy ɓe jawmirawo mari ɗum ɓaala inde kuje fof allah mari amma juulurɗe ngam nokku ibada nokku allah woɗitinta her muɗum ka hanno allah teni ɗo hertori be maje kanje juulurɗe ɗe qala saidun imam saidu o wi qalatil jinnu ginnaji mbi kayfa lana yake noyi an natiya almasajida noyi min keɓrata min gara ha julurɗe wa nashhada ma'aka salata min gara min jaɗira be maɗa bo julde an annabijo wa nahnu na'una anka alhaali bo ha gura min min godi min daynotirɓe be ar gonɗon noyi min keɓrata min bo min gara julurɗe fa nazalat allah jippini aya ka kadi ndaaliɗo konngol wa qila konngol feere wi almasajidu julurɗe ɗo
kullul biga'i kala nokku jihadu dunya do fudum julurde non li anna al arda ngam lesdi ndido kulluha masjidun di pan mari du julurde annabi jo Allah walande sallallahu alaihi wasallam der niza ka Allah warani annabi jo alayhi salatu wassalamu mana man der don mana man lattago lesdi ha garda tawda wakkati tawma pat juula har mudum amma har zamanu ji artudi be juulata sey nokkuje kerorade de be garta dewe mabbe har mudum amma har zamanu ji artudi be juulata sey nokkuje kerorade de be garta dewe mabbe har mudum amma juldo Allah har ummatora annabijo kala har wakkati tawimo fu lesdi ndi Allah walani annabijo dum hande lesdi cenindi dani o juula har kala wakkati hemi fanni ne la do Allah wi den kadi de juulurde de Allah en andi Allah wi fala tad'u ma Allahi ahadan to nastide ta ewne inde tagari ko ndiye fu daga ta ko rewe godum Allah on tan ewno ton ha juulurde man ay la tatlubu al auna ta dabbite ballal fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah har neddo ko wawata wadgo hunde man fu koyna Allah cenido ta dabbite dum hatta gadi min ahadin her goto go min khalqi tage foji mako kainan man kana kainan ma kana no o latifu hande darja mako latifu ta toremo ko dume ngam o wawata wadgo ko dume sai Allah on wete bawdo fa inna du'a ngam du'a do tita go hunde wala du'a do ibadatun dum dewal min annabi alayhi salatu wassalam o wi addu'a mukhul ibada du'a dum bana bosam darori habi adama bana ngadi darori habi adama min du'a bo woni den hadisa dia bo annabi jowi addu'a huwa al ibadatu du'a do kajju weten dewal Allah man den kam ta goddo sarfa du'a ka her ko lutti Allah cenido ndani aya sappo e joyena yaba wa annahu lamma qama abdullah yad'u kadu yakununa alayhi libadan ni Allah tindo bangi do wi wa annahu ko woni fi lamma qama abdullah nufado haadum annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa an-nabiy kanko beta annabijo o wi annabijo man wakkati ummi do rewa Allah cenido yad'uhu dun toro jawmirawo ay yad'u Allah wa yabuduhu odon toro Allah cenido odo rewanum wa dhalika ndedu wadi bi batni nakhla nokku rewete batnu nakhla makka kama tagaddama banno kocino ko bonno ko salino ndende be nani ginnaji di nani annabi jodo jangado kanu kadu be nesi yakununa libadan alayhi be nesi be latto bana daddaji ta yon daddara do daddara har puccuma walla ngelo bama walla wamdema cabba liferu gada dum ha dum tekka boddu keba jodda do ba wamdemaji banni be ngari be latto do annabijo hakke yidgo nan go bollede do be latti bana ha daddaje daddata do hande he wamnande tamida wa ago hakke elan go ko be nanata ay kadal jinnu jinnaji nesino yakununa be latto ala rasulillahi do nada Allah libadan bana hande daddaje mutarakimina be dum baindiri do hakkunde mabbe minis dihamihim idde hande biidu be goni wato be billotiri jamum alayhi do annabijo li sama'il qur'ani ngam benana qur'anu minhu annabijo alayhi salatu wassalam aksi ko heferbe bo ngoni to be nani alquran annabi jodo janga be dogga nokkure majum ndani waqila ko ngolira bol bo wi al muradu ko muya talabbadatil insu wal jinnu ala hadha al amri liyutfi'uhu fa aballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al kafiruna ndani ko ngolira bol bo wi dinnaji bi bibbe adama en fu kanyum man takkindiri mana man tekkini narri ha ngara bonna fiwol annabi jongol wete yetti du'a mako ewnandu mako daga Allah cenido ha jeyabe Allah do li yutfi'uhu ngam be nyifa annora kaka Allah hokki annabi jo ha ewnoro ummatore fa aballahu Allah bo salake Allah salake wani yakeji mabbe illa an yansurahu koina walla annabi jo on wa yutimma nurahu o timmina annora mako dina silama ka hewto walau kariha al kafiruna ko hefere mo gañi dum bo non dum wadata non dum wonata ndani aya karagam no gas Allah cendo bangi do wi qul bi abi innama ad'u rabbi min o mi rewa jawmam tan abuduhu mi rewa Allah cenido wala ushriku bi ahadan mi hawtanta Allah cendo goto tage foji min khalqi tage foji mako ko wadi aya ka jippido ne laado Allah o wi sababu nuzuliha ko wadi sababu jippini aya ka anna kufara quraishin heferbe quraishin kobe قالوا بين للنبي النبي صلى الله عليه وسلم إنك جئت بأمر عظيم أنا أودي في والمنغل هر مكة وقد آديت الناس كلهم أكنك ينبفومهم عن النبي جو فرجع عن هذا فنحن نجيرك داني لورت هر قوة دون دو
minin bo min gide kadi min gide har ko gidda fu min gadane ndani dum wete sababu jippingo aya kaado bul bi'abe innama ad'u rabbi min o jawmirawam tan dewani wete Allah ceni do wala ushriku bihi ahadan mi hawtantamo goto gondo tagge foji ndani allawi har aya no gas e go o waba qul inni la amliku lakum darran wala rashadan min bi'abe an annabijo mi marana on onon gurashin kobe darran torra mi jippinta torra do modon namin maridum wala rashadan kanda bo namin maridum khairu bo namin jippinta ay la aqdiru mi wawata an adfa ankum durran to wodi torra titi on bo mi wawata dunyan gon itta torra ka her modon wala asubu ilaykum khairan mi wawata bo sugan gon khairu naha judam dum warata fi dunya ha dunya do awi dini wala har dina wala ko bawan wadan go min kam mi ewno on ewnadu Allah wi mi yettina mi yettini dani qul bi abe inni lan yujirani min Allah ahadun aya no gas e didaba bi abe an annabijo inni no min annabijo lan yujirani wala kisna wayam min Allah yangada Allah tindo ahadun goto go ay la yadfa'u anni wala dunyanan doyam ahadun goto azabahu wondo Allah mu yangitammi in anzalahu bi to Allah on jippini ngara do am wala bawan don no goka walan ajida min dunihi multahadan mi hebata d'accorde bon doggiran mi ko luti Allah man pat fi jampu Allah ceni do kucata ay malja'an d'accorde joñorde hami joño wa madilan de horde hami hisa yangada wa hirzan rentorde dum pat dum woda sihar Allah on ndani aya no gas e tataba o illa balaghan min Allah wa risalatihi min kam ko weta muhimmam kam hewtingo diga Allah cen do nele jawmirawam yettina har jeyaba mudum ay illa an uballigha koyna mi yettina min kam anillahi Allah ceni do wa amala bi risalatihi mi yettina mi huwana hande nele mako fa akhudhu nafsi min nangira horam zati am min horam bima amuru bihi ko umran mi gairi tanam dede ko umran mi ko Allah wi do min bo mi dabbagna do horam tawon ndani fa in fa'altu dhalika najawtu to mi wadi bandimi ni kam ko umrami dum man fuddam do horam be fuddira horam bawol ban umran mi tanam to non kam mi hisan wa illa to nanon to mi wadani non kam halatu mi halki ndani aya no gas en ayaba fasa nam wa man yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha ko mo yeddi Allah cenido be nelado mudum fa inna lahu nar jahannama kanko wodana mo yite jahannama e khalidina fiha be dumoto be hayite gedo abadan tutus ha foroy allahi hatta idha raw ma yuaduna do aya man jangite baden yeso kadi nam حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. نهاية السورة. صدق الله العظيم. ngari kempe sura wal gol timmi en do lorto do aaje jangare de do ndaren tafsiru maaje Allah cenido bangido o wi hatta idha ra'u ma yu'aduna hato be ngi ko be inana her mudum fasayalamuna sese be anduma man atafu nasiran dum moyete tampa ballo hande do julden lawale yantasiru bihi o wallitoro be mudum e dum moyete der mabbe wa agallu adadan bura famdugo hande limgal jo ahum kambe heferbe na amil mu'minuna walla julbe be tammi andugol nyande nyalumare dargal ndani Allah yi aya no gas jawaba bul biya be an annabi jo in adri ay ma adri agari yawmul qiyamati
fala ya'rifu mata yawmal qiyamati illa Allah wahda wala andando nde yalumare dargal wadata koyna Allah ceniɗo ɓangi ɗon kanko tan kanko hertori be andugo ñalumare dargal nde waɗata inna allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu lgaysa wa ya'lamu ma fi larhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna allaha alimun khabir kuɗɗe jowiɗe Allah on ko suɓi kanko on suɓiɗe zati mako o suɓi ɗum wala goɗɗo fu andata ɗum na malaikajo ɓaddinaɗo na annabojo nelaɗo wala andanɗo gaybu kuɗɗe jowiɗo koyna Allah ceniɗo on hertore be majum ndani ɗum wari ha ragara suratul lukmana inna allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu lgaysa wa ya'lamu ma fi larhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamutu ndani kuɗɗe joyiɗeɗo wala tagari fu andata ɗe nden o wi alimul gaybi aya gasi jeego waɓa kanko wiyete andi ko wirni kanko Allah ceniɗo fala yudhiru ala gaybihi ahadan o ɗellititta goto dow gaybu mako goto nder yimɓe ay la yutli o ɗellititta alal gaybi dow ko wirni wa huwa ma ngaba kanjum wiyete birni ɗum anil ibadi jeyaɓe kam fu anda ɗum ahadan goto o ɗellititta ɗum minhum nder maɓɓe e sey mo ya Allah am nden ha aya no gasa jeɗɗaɓo o hokkata illa man irtada min rasulin sey mo yerdi ha nelaɓe maako on o andina ɗum her gaybu man seeɗa de fodde wayu wara wiya ɗum waɗu kaza be kaza o wi istasna Allah ittitini man irtada on mo yerdi min ar-rusuli be nelaɓe fa aw'adahum fa awda'ahum Allah resi her maɓɓe ma sha'a ko muyi min gaybihi ibde gaybu maako bi dariqil wahyi ilayhim be ɗetal wahyu bo malaikajo wara wiya ɓe kaza be kaza ni ɗum waɗata her maɓɓe wa ja'alahu Allah waɗanimo ɗum mu'jizatan lahum waɗi hande wahyu nguɗo her maɓɓe ɗum mu'jiza her maɓɓe wa dilalatan ɗum dalila bo sadigatan nuɗɗo ala nubuwatin do annabangal maɓɓe wa laysa al munajjimu piyo jabbe wona nder maɓɓe wa man dahahu nanduɗo be maako mimman yadribu bil hasa ɓen piyoɓe jabbe ha lesdi piya hande kitoro mbiya hunde kaza waɗan wa yanzuru o laara fil kappi ha newre ni wa yasjuru bitayri nden o sakkina sondu o sakkina hayre ɓe har sondu dow lekki o wiya yo sunu to firdi ñaamo maako jahangal maako wodi hayru to firdi nano bo acca jahangal man o yahata ni heferɓe gonno ɗum gikkuji heferɓe wajibi dow julɓe goɗɗito irin kujeji ɗi ɗum labbi mimman irtadahu ɓeɗon o yerdi mon Allah ceni ɗum mo yerdi kam wonata nder ɓeeɗo mo o yerdaki kam kanjo lettiɗo piyo jabbe o wonay nder ɓeeɗo fa huwa kafirun billahi kanko kam o kufraniɗo Allah kanko piyanɗo jabbe o rimtina o wiya o ndani waɗata ni tan mi wadgo muftarin alayhi oɗo hasodo Allah pewe bi hasadihi ɓe gayani maako wa tahminihi ɓe numgu maako fewre mere noon manama zannu maako wa kadibi e fewre maako o wona nder maɓɓe Allah cenɗo ɓangiɗo wi o wona nder ɓe Allah suɓi ndani fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan annabojo o nelaɗo o Allah cenɗo waɗa malaika en wonɓe yeeso maako ɓe ɓawa maako ɗum aynamo yaj'alu subhanahu bayna yadayi rasuli Allah cenɗo ɓangiɗo waɗa hakkude yeeso nelaɗo oɗo mo neli mo waɗi wahayu jippiyere muɗum o wi wa min khalfihi yeeso muɗum wa min khalfihi ɓe ɓawa muɗum Allah waɗa harasan min al malaikati aynoɓe her malaika en yahrusunahu ɓeɗen ndena annabojo o min ta'arudi shayatini har pe'anago sheydanuji ta pe'anomo lima adharahu alayhi min al ghaibi ngam ko Allah wangini her an neɗɗo o annabojo o nelaɗo o ko latti gaybu ko waɗi wahyu her annabojo maako wa yahutunahu malaika en ɓe taramo piltamo min an tastarigahu shayatinu wa yahutunahu min an tastarigahu shayatinu her sheydanuji mbibto ko wahyete har annabojo oɗo ndani fatulqihi cakkina hande koɓe mbiftoto ɗum ilal kahanati har buudi en wonanɓe ha duniya ndani Allah cenɗo ɓangiɗo her aya no gas en joyeta taɓa kanka wiyetata gare har surol ngol ɗo liyalama an ga dablagu risalati rabbihim ngam Allah cenɗo anda andal bangugal kamɓe man annabo en ɓe nelaɓe ɓe ɓe jottini nele Allah ceniɗo ha jeyaɓe maako ay liyalama allahu ngam Allah anda diga aran bo Allah ɗo andi wala ko wirnori ɗum anna rasulahu nelaɓe maako qad ablagu ɓe kewtini risalatihi nele maako liyalama dhalika an mushahadatin o yiya ɗum kanjum man o anda ɗum be ko wangani yimɓe fuu
kama alimahu ghaiban banno andilum daga gaybo do andilum dum wanga hande bangudum bo be jettini kambe man wa ahata bima ladayhim alla lo tari andal mum do tari ko woni her mabbe kambe ne laabe be ay bima inda rasdi walla bo her ko woni her be do aynobe be minal malaikati be malaika en aw bima inda rusuli walla ko woni her malaika en be latti be aynobe be aw malla bo ko woni her nelaabe be pat alla lo andi dum al muballigina hewtinobe li risalati ne le mako wa bima ladayhim be ko woni her mabbe minal ahwali her yaakeji wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada kala limgal hunde no woni pat alla heti dum boyma woda ko yinno jawmirawo wa ahsa kulla shay'in adada andani andal ma ko heti kala hunde pat limgal hunde fu no foti alla ci ndo andi dum do wete nihayatu sura kempe surawol gol no gol timmi suratul jinni ko ansela to jotten don dara surawol garangol yeso suratul muzammili kangol gol tammine nastugo inshallah to Allah muyi Allah tendo bangi do wi bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan do do jangeten ko goni ibrahima jangante en darene Allah haddini en ha surawol gol bo inshallah naam bismillahir rahmanir rahim ya أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا صدق الله العظيم الكيدا بين الآية جاء سورة الغلب آية سورة الغلب سورة المزمل مودي بووي سورة المزمل مكية مكة والجبد نلاد ميدن صلى الله عليه وسلم وآياتها آية سورة المن 20 آية نوغاس ونها سورة المن ترتيب ما قول بونغول لن تشابان دي جيري دي تتابل ديغا بغار هاور غو نكورن ديدو بسم الله الرحمن الرحيم سورة المزمل ويا أيها المزمل آية أرنا هي أن تدي نوو بولي دي كوشي نامر النبيجو وهذا الخطاب مودب من أوي بولده للنبي الله ولوني النبي صلى الله عليه وسلم كان يتزمل ولتكن النبي جو سد لمچه بسيابه لمچه ماكو أول ما جاءه جبريل بالوحي أران دند جبريل ورنو بوحي جبدو ماكو كانكو من دو باورون دو كوچ سار ماكو خوفا غم هلغو من هو جبريل لو ويبا يدسروني زملوني cuddedam dum o wi koreji mako ngam ko yi hunde nde o medano yigo fa innahu lamma sami'a sawtal malaki kanko man de o nani sawtu malaika jo kanko warno nyande go wa nazara ilayhi o laari hen mako akhadhathu ri'datu donni dingol nangimo kanko nelado Allah fa ata ahlahu o warti hasare mako koreji mako o wede khadija zammiluni dathiruni ndani ni o wibe cuddedam ngam ko matatar banduma ko dingol thumma ba'da zalika bawdun kadi bawo arande ne marara arande de do khutiba bin nubuwati war risalati o wolirana be kongol inelado annabangal ya ayyuhan nabiyyu ndani ya ayyuhar rasulu ni o emra bawdun wa anisa bi jibrila bawdun o wori be jibril jottakam bernda mako de'iti o wori be jibril alayhi salatu wassalamu amma marrara arande nde kam nde ni o yi oɗo jippo o seere hira
ɗon ni malaika jo waranimo diga dow asaman ɗo ferli dow korowal ha wari jippi yeeso maako nangi mo wimoyo iqra jangu o jaabi o wi ma ana bigariin mi wona mi jangowo mana man o ummintejo o windata o jangata mi anda jangirde ni o wi jibrilu alayhi salatu wassalam on man ɓiɗɗimo kadi mo marara wonde wimo iqra jangu o wi ma ana bigarin ha ciri tati on man ɓiɗɗimo wimo iqra bismi rabbika alladi khalaq khalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yalam ayaje ɗe joyi modi ɓe mbi kanje arti honkugo nufuru annabi jawanan aya jippake dow maako ɗum man ɗo ayaje joyi ha iqra ɗo ɗum man wiyete aran ko annabijo alayhi salatu wassalam wawi jippi dow maako ɓawo ɗum nde hucci ɓe kultorol ngol ɗo o wi ɓe cuddamo ɓe cuddimo nde jibril lori nelal aranal kam ayaji joyiɗe tan jibril wara jangade dow maako woda haala feere nelal gongal nde metti e wargo nde o waroyi o ewnorimo be sifa ka o ɗaldunomo her muɗum dassiruni zammiluni go o ewnori annabijo dow non man ya ayuhal muddassir ɓum masala wartina kanka ya ayuhal muddassir ɓum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir ni Allah ten ɗo ɓangi ɗo jippini ayaje ɗo dow maako jotta kam umma masala wartina kanka anelaɗo ha ummatore nde ɗo ɓum fa anzir umma waasa ni Allah wimo wa rabbaka fakabbir mawnin jawmirawo maɗa wa thiyabaka fatahhir sennu ɓernde maɗa walla sennu lumce maɗa ha ayaje ɗe nanɗen jonta ɗo ɗo wiyete aran neral aranal kam ko nani kam ayaje ɗe ikra joyiɗeɗo ɓe mbi kanje man ɗe wiyete wahyu jippake dow maako nden o nelabo be suratul muddathiri ko janguɗen ayaje seeɗa ha muɗum jontaɗoɗo ndani ha ɗo Allah cenɗo ɓangiɗo o yo hada lkhitabu nda bolle ɗe linnabi annabijo kana yatazammalu bi siyabihi o lattake ɗum suddo lumce maako awwala ma jaahu jibrilu arande nde jibrilu yetti her maako bil wahyu khawfan ngam kulol minhu her jibrilu man fa innahu lamma sami'a sawta al malaki kanko annabijo ɗo nani sawtu malaikajo o kanko on woldini ñande wa nadara ilayhi o laari her maako akhadatu ri'datu ɗon ni diwgol nangimo kanko annabijo fa ata ahla o warti her koyeji maako wa qala wi zammiluni dasiruni cuddeɗam summa ba'da dhalika ɓawa ɗum khutiba o wolirana binnubuwati annabangal wa risalati e nelal wa anisa bi jibrila o wowri ɓe jibrilu kadi jotta kam o yeytitonake be muɗum nden Allah wi mo qumil layla illa qalilan umma her jemma sey seeɗa lutta har poftina inna li nafsika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan fa ati kulla dhi haqqin haqqa ninelaɗo Allah wi alayhi salatu wassalam qumil layla imma jemma fu muɗum illa qalilan sey seeɗa Allah ittitini ay qum lissalati umma ha nder jemma ɗo ngam juula fil layli her jemma wa salli layla kullahu juul jemma fu muɗum illa yasiran sey seeɗa minhu her jemma majum manaman annabijo kam wajibi ɗo muɗum ummo ha jus'uyel jemma o juula be sababu aya kaɗo ndani Allah fassitiri umma jemma man fuu ɗo walla reeta mum walla sulusu muɗum har aya ngaran karo kanjum Allah sappi her muɗum o wi aya tataba ha yarugo nayaba nisfahu reeta jemma ta ummake a waɗi a nafinder reeta jemma nafilaje ɗo man ɗo a waɗi ko Allah umruma awingus minhu qalilan walla bo usta ha reeta jemma man garta ha sulusuyel ndani gaɗa jemma geɓe tati ko a yeɓre aw zid alayhi walla bo ɓurnu dow hande sulusuyel ɗo ko a sulusayni manama gaɗa jemma geɓe tati ɗo ko a geɓe ɗiɗi ka fu aɗon naafa ka annahu qala ka an umma kanko o wi ɗum sulusayil layli umma sulusuji ɗiɗi jemma ko a geɓe ɗiɗi aw nisfahu walla bo reeta jemma aw sulusahu walla bo yeɓre woore har geɓe tati har jemma ɗo Allah sumni annabijo mum alayhi salatu wassalam moddi bo men o wi akhraja ahmadu imam ahmadu wurtini ibnu hanbali wa muslim be imam muslimi an saadin koɓe jaɓi ha saadu ibni hishamin wi hishamu qala on man wi qultu li aicha mbimi koreji annabijo a biyeteɗo aishatu an bi'ini yeccam le an aicha an qiyami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama noyi annabijo dari her jemma her nafilaje noyi daranɗe qiyamul layli ma ko woni sallallahu alayhi wa sallama qalat aishatu jaabimo wimoyo alasta takrahu hadihi sura a wona a jango surol ngol ɗo na o sappimo ya ayyuhal muzammilu a jangaygol na qultu mbimomi bala nonnoon mi janguɗo ngol mi pamɗo ngol
قالت عائشة وياتمو فإن الله افترض قيام الليل ألا وجبني أمة جمهر نافلة في أول هذه السورة هارا سورة نقوله دوكم وجبني أمة غير جمع قوم فسينا فير جمع فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي درير جمع من نافلة وأصحابه بصحاب ماكو حولا هتان ممر برن داري بني نافر جمع باو فرلاجي حتى انتفخت أقدامهم هاكس مكبوتي كم بصحاب بالنبي صلى الله عليه وسلم وأمسك الله خاتمتها ألا جوجتي رجع رسول من جبنار يا كمن في السماء ها سمن تل 12 شهرا لبس بويدي ثم أنزل التخفيف باو ألا جبني كوينول في آخر هذه السورة هارج رسول الغلدو هاكونغول ماكو إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل إن تم ورقه آية ماجو داني ثم أنزل التخفيف في آخر هذه السورة باو جبني كوينول كدي هارج رسول الغلدو فصار قيام الليل تطوعا من بعد فرضه لتك باو كم كويل غلد جبك لتك دراغو جمع من نافلة قيام الليل من دو واتتطوعا دم دور يره باو دور نكي مواواي بو ودا كون دو مودو